Si huunde heɓii Fatou Janjan, si huunde heɓii on boobo mo reedu, mi wondiri Allah, haray malakaaɓe no kondano ma an, Allah e annabaaɓe fof no kondano ma an. Menen jooma hakkille en fof ɓe feeta ɓen, ɓe alaa ɓen jokkol, menen ko min wala o ko grand jango ƴetti ɗo ko ɗo. Menen ɓe yimɓe marɓe hoore, min fof menen kondano ma an, haray an Mariama Touré. Kiɗa mari jikku bare, Mariama Touré. Min haalna ma ɗum hannde, ko an hikki yeeso, kala wonɗo yeeso, o critique ta jaɓay ɗum par la force. Donc a hombo an Mariama Touré, tata sa waɗi ko hakkille amen kin jaɓali men arta men haalane. A faala wonugol jooni Allah amen ka hoore leydi. Fii hiɗa ara tun filma neene yimɓe, hay ɗum na mbuuɗi ma an. Ko an kadi windi ɗum, an si mettitiima wallin, yaltu, accutu. Na forcé goy. Gooto noddaano mo inne ma Mariama Touré, minen faala aroowo ɗo walla men fii ni eni. Non, non, ko an ƴettani hoore ma engagé. Yimɓe hoolima no ƴettude mbuuɗi mo jonne. Si huunde waɗi ko haana, min haalantama. Kala wiide ɗum haaletaake, min seyka e sombere o tigi ne hanka depporde. Ɗum yo donka noon han donki ndero, si donkaaki yo doƴƴo e ɓiɓɓe bare. Si huunde heɓi Fatou Janjan gooto, neɗɗo mo yiɗo on ko feetuɗo, neɗɗo mo timma on hoore, mo wala on hakkil, fewndo ko o reedi ɗo, Mariama Touré aɗa ka waroowo bani Adama. An Touré Mariama, hiɗa, ok? Va aider Fatou, ɗum yaw inna Mariama Touré yo abandonne golle makko ɗen. A faami? Yaw wiya Mariama Touré gooto yo abandonne golle makko ɗen. O na go obligé, na forcé go yo gollu ɗen golle. Ko simple journaliste um. Ko simple jotto e radio e beppa fii troisième mandat, sutena kala ɓe o faala. Ko ɗum wonno golle makko ɗen ɓe anndaa mo. A faami? Yaw ɗaɓɓitoya vrai Mariama Touré ko hombo addi ɗi piiji ɗo. Ɓaawo iwri ɗon ka affaire journaliste yagal, o arti woygol ɗo. Ɓe rewɓe murtinay ɓe moodi yimɓe, ɓe rewɓe jattay ɓe moodi yimɓe. Mariama Touré accu nani. Sa accali fof annda jooni hono jombiraɗa. Si ɗa heewi bariyagal vrai. E kadi hiɗa ndaaro TikTok o nga, ko woni mi ñamma. Na ko jottoɗon matin, midi, soir, yenna nene yimɓe haa nde luuɓa. Yenna nene yimɓe haa anna fof reconnaissance mo ko yennowo. Na woni mi ñamma. A waccu an, woti no accirnama sabuuji bus. Ɗum si continue gokkunni, ko ƴettama an e yennowo ma on Nisville. Takkida o watta ɗon bareeji moolanaɗi. Si gayni, mi ƴetta soni, petit on maykun kun. On non ko fure Yalla no mo yaafo mi takkida e ma. Après mi ndaara mamare wotere nden ko honde ko Christine. A faami, mi koolindira. Mi ƴetta hoyreeji cartel ɗen, mi publia. Ok? E haalantake, an a yennetake, an hatta mi manka ma respect, kala aɗa teddi. Ko hombo teddi ma an Mariama Touré, hombo? Ko hombo waɗu ma an Mariama Touré, hombo? Ko hombo waɗu ma an ko wonɗa ɗon, an Yama Touré? A hannde kadi waɗɗo goɗɗum ɗo ko sariya on, poɗɗe sariya on Gine. Sariya men on lagine laccol makko han ton. A nani ɗum? Sa annda ɗum, amin anndini ma hannde. Awa doyi, on non ko duppi ka TikTok, gan hocco, kaari ko naafigi, kaari no woli Mariama Touré, awa ko min woli hoore ma. Awa ko min woli hoore Mariama Touré, ko min kadi tewi ko mi woli kon kadi, an halan asimi kadi kala ko mi woli hoore Mariama Touré. Donc Fatou Janjan himo kalifu Allah, mo kalifu Mariama Touré. Tanki daga golle ma ɗon, tanki a abandonnaade golle ɗen, ko amin halfini Fatou Janjan dey. So tawi noon a démissionni hannde, a wi a yalti e mum, a ɗaɓɓi golle goo, haray na e kalifu ma woni. Mais tanki ɗe ka golle ma ɗon, ɓay na mbuuɗi ma an, ko yimɓe woni addude mbuuɗi jonne. Terrain mo wiɗa on non oya no mari. Terrain on hara hoore Moussa terrain on ha. Terrain mo wiɗa on Fatou Janjan no soodana terrain, mo okka terrain. Jaare no adda o han ja ko curini fuu, yo julɓe Allah ɓe ƴettu. Est-ce que on non selli? E matti a watti yarde sangara an, an Mariama Touré. Jooni a yara e beere. An Mariama Touré, jooni a yara e beere ne, so tawi min faami. Ko a yaroowo beere. Te oya okke terrain haa lanna. Hi? Terrain on jattaama. O okke kadi ɗum ɗo. O okke motoru. Moto on kadi jattaama. Pour quelle raison? Dalil mon. Dalil moɗon honto woni? Si terrain okkaaka ta awa mo, ko ɗum fenaande moƴƴa, fenaande. A fenay ɗo hannde, mais ko neeɓi juutude anndude ko fenaande. Fatou Janjan meeɗa ka okkeede terrain. Fatou Janjan, goɗɗo meeɗa okkude on terrain. Ko an tun ɓayɗa munani santé booti, ɗa jogori wa sina maɗa. Hiɗa hocco, heno passeport amen on ɗo, mais honto leyɗe porto Fatou Janjan o woni? Haa Fatou Janjan jibina, boobo on mawna, o watta ñaamude ñiiri e maafe. Himo e kalifa maɗa dey. O woyi. Nani hiɓe okki goɗɗo huunde ɓe jaɓɓutude. Ka ko ɓay ɗon anndi on non ko nakka sinɗo, ko aaden naaluma, ko neɗɗo mo alaa hakkil timmuki. Ko ɓay ɗon anndi ko feetuɗo, immotoɗo ɗo hoccoɗon himo okka terrain. Terrain mo okka on, to hoore muusu mo dey, hay si ko beere non dekkuɗon. Terrain mo okka on, hara si no faala ko an e Dumbuya soƴƴidi hankin, ma hecci hankin. Hara hoore muusaali terrain Fatou Janjan on. Motooru makko ndu sonna ndun, hara hoore muusaali motooru ndun, an Mariama Touré, ɗum ko forcé de gré, dialogue alaa nder mum, négociation fus alaa nder ton. E kadi Fatou Janjan, hara hoore muusaali mo haa o jibina ndu reedu ndu reedi ɗon. A jokki ma ɓikku makko maayi, a jokki mo haa o reedi, jooni leydi perdi, moto perdi. An ko a hombo? Ko honto e kamen an? Mi nani no wole seyaagal ma ngal, an Mariama Touré. Mi nani jirra bandiyaagal ma ngal. Kono noon ɗum, a ɗaɓɓay ko naɓa ɗum, ha? Na noon hikka, mi nani ko a ripostoowo. An kala ko waɗaɗa accata, minen faala yiwde. Ko wonno Guinée on sokata, ha? Si laamu mon ngun sariyaaji mon ni sokali won welleede portale ma ndi ko bari fof ko ma jibinoɗa, an Yama Touré. A jenti, onon ɓe giɗooɓe Mariama Touré, ɓe ɗum ɗo si metti on onon kadi, ha? Onon ɓe ɓe ɗum muusi on fof, mo wuccuno ɓe mon an kam o ɓiɓɓe bare. Mi nodda o, mi nulana o. Si welali on, si hawrnali on ko mi woli kon, ɗawa yaade an kadi huɓɓina live ma on an. Joɗɗa wola kala ko miijiɗa. E pitti, hay mi darata sakko miija. Si tawi ɓernde ma ɓutta, yow inna yutti, yenna, nene, baba, an non gasa. Sa yilan ka le live ma, andu min mi arda. Andu na mi ɓiyalal. A jenti, hay tan buy mi alana on onon ko fiyeti ko, min ko maru ɓen hakkil marani tan. Jogi ɓen hakkil, ɓe ɓe hoore mum deeji. Awa bareyagal mon ngal onon e Mariama Touré, on argol mon non arna ka yimɓe, wiya ɗum woletaake, ɗum lanni, ɗum donkoto kos, kala wiɗo ko wallo o yimɓe, o laaɓay puy, o wanna jama on ko duwa kon, wanno yimɓe ɓen essentiel ji ɗin. Immagol ɗo ɗaɓɓana Fatou Janjan ɗo passeport, on o ƴakkay passeport. Fatou Janjan. Ƴettugol ɗo neɗɗo weelaaɗo tampuɗo wonɗo e village, naɓa mo restaurant ji 2 jours, 3 jours, accitoya. On no besoin ɗin piiji. An Mariama Touré, an a faalaaka wallugol Fatou Janjan. An haa hannde ni, nani woni ballal Fatou Janjan ngal. Neɗɗo mo timma, neɗɗo mo hakkille mo jooɗaaki. Ɗaɓɓa mo maaro e nebban, jonna mo. Ok? Si o nawni, si ɗa mari feere ñawnda mo. Ko ɗum ɗo o wallirte. Ɓe neniraaɓe ɓe yoɗo e filmu ɗon, ɗon hiɗo okki téléphone hum, bouton hum, ɓe alaa hakkil. Na ballal non. Si ɗon faala wallugol ɓen neniraaɓe ɗon, ɓe yimmiraaɓe ɓe timma ɗon ka hakkil. Ɓen ɗaɓɓanay ɓe lekki no ɓe ñawndara si feere mum heɓike. Si feere mum heɓaaki, si ɗo mari ko ɓe ñaama, maaro e nebban, okkoreeɓe. Si ɗum alaa, acciteeɓe, alaa fus ko wallon ɓe. Alaa fus ko walliron ɓen. Oto wallir ɓen téléphone bouton, ɓe nodda hombo. Ɓe nodda hombo, ɓe alaa hakkil.